wadde en jaltata ha joni e lowre e APR so tawi a waɗi ɓeto APR guila nde fuɗɗi ha ɗo yarete eɗo rewi ɗe foof elle yimɓe hewɓe mbi APR ƴeŋtu tan nangue fut tan fuddi hen yeehi ha hedde 11 heures ha hedde 11 heures midi taw yettima ɗo foti ɗo yettade kono joni wonko e jippade caggal prestation e caɗele mawɗe ene e parti o te kadi faya ko élection 2024 holko woni exactement cikkuɗa probléme APR so tawi ene jogui probléme bokko non parti wonto toon tan ay sago dañat probléme parce que sen daari la famille PS de 1960 à 81 avec Senghor sen gummima ɗon en jii PS waɗi résisté a ummima 81 avec Abdou Diouf ari ha 2000 tuganma 97 98 99 ha fayenma 2000 en jii parti socialiste fuɗɗi dañde caɗele perdude jaggue muɗum ko wayno Djibo Leydi Ka hen gummi ko wayno Moustapha Niasse en eɗen mbawi limde hewɓe ganduɗa ko jaggue APR jaggue PS mais on parti kam wuuri fonde non o wuuri duuɓi capannayyi ko ɗum woni yidmi haalande ko ɗon paadume maɗa sen gummima ɗon en gari e PDS ƴefti pouvoir nde PDS ƴefti pouvoir en jii wuuri pendant fonno wuurde ko ɓuuri 12 ans par ce que programme mum wonno ko ha 2035 mais wuuri ko 12 ans e nder tuganma 97 ɗum ɗo 2007 2008 kañumne fuɗɗima perdude jaggue kewɗe ko wayno Moussa Idrissa Seck en ko wayno hewɓe eɗen mbawi ɗumte ha oɗo président actuel Macky Sall ɓen foof ko yimɓe ɗo jaggue jeeyno enen Allah waɗi en toute aucune attente en gummima en gari au pouvoir en 2012 nde garɗen 2012 holɓe gardunoɗen 2012 ko jaggue moƴƴe joguinoɗen jaggue moƴƴe ɗe ganduɗa population o kadi yi caɗele joni ɗon ɗi tagui yidde ko hesɗi e dow yidde ko hesɗi ɗo en dañino un programme moƴƴo e kadi mo ganduɗa ko demande sociale mo ganduɗa population namdino ɗum en puɗɗorima e dow ɗum ɗon nde jaaɗen ha e dow ɗum ɗon nanɗen la politique de diviser pour mieux régner hay goto hetta kam caggal hay goto sawnatakome hay goto hettama caggal yeeso ɗum addi noon élimination de certains leaders politiques ɓe ganduɗa ɓeɗon kadi no wonnoɓe jaggue joguinoɓe doole woodi ko wiya e muɗumen woodi ko waɗa e muɗumen ha tagui ɓen foof hande gussitima e parti o donc en jeehi en gaddi yimɓe hesɓe ɓe ganduɗa ɓeɗon foof sikkanoma ma waɗen avancé walla ma pousse en e yaade taw ɓen kadi garno tan ko haajuji muɗumen ɗum woni noon hande so tawi wiyama eɗen payi banggue goɗɗo min mbiyami ko APR recculi par ce que recculi APR koko wanno APR koko tagno APR wonde APR ha woni coalition Benno Bokk Yakar yogui doole wawde wadde gouverner ko ɗum ɗon hande woni ko ala ɗo ɗum manque ɗon eyyi no manque ɗon voilà wonko kalɗa nane mi jogorno arde hen yimɓe hewɓe ene mbiya manan ɗo panno parti APR ɗo walla ɗo panno président de la république ɗo o bowal ngal ɓe pittuno ngal o yanani hen saabu mi wonama kanko o jibinako e nde yi aduna taw indépendance mana heɓama ko rupture yimɓe hewɓe manan ene panno ɗum manan e makko nana haali hande sa ƴeewi ko yimɓe ɓe ganduɗa ko ƴettotoɓe ko yennoɓe ko waɗoɓe n' importe ko ɓen hande ɓuuri rokkede manan valeur parti moɗon o woni manan APR est ce que cikkuɗa mbaɗa hen kadi les transhumants aussi voilà et les transimaji ɓe ganduɗa taw manande ko ɓen ni wiyannoɓe vision makko yahani hay ɓennani joom ñaajo ko ɓen hande manan hewɓe ko ɓen hande manan gari kuufimo fuɗɗunoɓe elle hewɓe hen hay sinno ndiwa kam jomumen mana ene jetti mana no mbiɗa ni est ce que ɗum janggo jibinantamo caɗele e élection ngaji payaɗi ɗi eyyi par ce que ko kallanɗo ko ɗum jibide caɗele gonɗen hannde ɗi min mi yiiɗa neɗɗo hannde jooɗo jogo courage wiya APR ala caɗele so tawi ganduɗo politique joguiɗo idéologie e politique jooɗo wiya APR ala probléme mimi jaɓani ɗum min heddi noon sa woni fans a woni jiɗɗo tan saaɓi Allah aɗa wawi wiide APR ala probléme mais so tawi aɗa waɗa analyse politique aɗa wawi wiide hannde eɗen jogui caɗele addi caɗele ɗe koko kalɗa ɗo koko kalɗa ɗo ko ɗum addi caɗele ɗe mais joni comment fait pour caɗele ɗe ndeglo en tant que min mi maraw peut être konngol amen ala to yettoto mbi awti hen wiide kono min ɓooyi haalde ɗum kala nanowomi kadi ne andi min ɓooyi haalde ɗum e panel aji woni hen kewɗi e télé plateau ji kewɗi mi ɓooyi haalde ɗum mbimi parti o tolnima to ganduɗa alay saago ƴeewa ruttade caggal yiiyo yontaɓe hanki ɓe haaldita e ɓen artita e ɓen joddoto e ɓen ƴeewa jeunesse muɗum kadi hanki par ce que parti o il faut yimɓe paama hannde ko wiyeteɗo opposition ko foof la 80% des jeunes gummi koye APR ko ɓen mbaɗi frustré woodi ko musde men woodi ko metti ɗumen keɓɗo hunde o noon wiya ɓen goni koye kecce wiya ɓen ala ko pirti ala ko goni
comment keɓɗo quoi? Non, mi wawi ɗum heɓi mi heɓani par ce que min mi ala fonction mo joguimi mi ala salaire fin du mois mi yiyata hay responsable goto politique bio hannde kam min waɗi ABOU KANE min waɗi hooram caggal Allah e nelaɗo muɗum min koye liggeyam personnel liggotomi mi yiɗi parti o mi yiɗi idéologie parti o mi waɗa sacrifice pour parti o par ce que mi woni Bénin j'ai représenté le Bénin parti o au Bénin nde gummin ɗo 2014 nde o gagni nde min paɗmi ko 2 ans duttimi diaspora Congo Brazzaville kala gon toon ne andi min j'étais le chargé de la communication chargé des élections au Congo Brazzaville de APR nde yonti 2011 nde o ari toon ko min kuppi billet avion miɗo jeeya e waɗɓe caution makko so tawi comme on l'appelle rendide caution président min paɗani au retour yo hokku min komin paɗe makko omon waɗa ɗum woni wadde min de laabi ɗi ganduɗa min mbawi wadde déplacement min jaaha min jiiya teneji amen min jiiya client amen min golla par ce que ɗum min ñagotono Allah artude leydi ndi min jooɗo min golla alhamdulillah rabbil alamin 2019 min gatti min golla mais hatta noon minen jeeyi amin jogui liberté amen wawde haalde komin miijoto ko par ce que min wona par ce que aɗa rokkami yomi deƴƴu walla non min kalat komin mbatta san par ce que minen gurdam parti o min jiiɗi min jiyani hannde bawɗo jooɗade ɗo jogo parti o ha ɓuura parti APR taw ko ni non no jaraton ni taw ko non ko min jarata ni ko ɗum min muusi min on ɓoyɓe fof didde ko ɗum muusi min ko ɗum tagui noon min jiiɗi président e hoore muɗum so tawi omo nana komin kalata ko yo ƴeew yimɓe makko hanki o artira ɗumen yo ƴeew jeunesse makko wona yo rokkuɓe kalis yo ƴeew jeunesse makko waɗa créer des emplois jeunesse makko arta frustration gonɗo e parti o usse neɗɗo wawi wiide hay nder galle mo ganduɗa yorade frustration noon haala ko foti parti politique 45 départements wala 46 départements 14 régions et la diaspora alay saw yimɓe fof mbawa dañde ko welɗi ɗumen mais so daari la majorité sont frustrés panelaji ɗi min gonni jamma e ñalawma suba e kiide min gandi ko kewi komin min jooɗaki komin yahoɓe min gatta min gandi ko kewi kala mbiɗo parti o ala probléme walla ya pas des frustrés ene haala ko weeli ɗum yo ƴeew yitude les frustrés wasa tan jooɗade sikkude tan ko président waɗi naggam par ce que eɗen gandi kala ko waɗi wonko lohi neɗɗo noon wawa timmitinde fof wawi timmitinde fof tan ko Allah mais minen min jii il est très mal encadré il est très mal entouré min ko ɗum woni ko min jii président est très mal entouré on a le courage de le dire devant les écrans yo ƴeew entourage makko par ce que minen ko heɓno Abdoulaye Wade en 2012 min jiiɗa heftomo konko par ce que ma awo yeehi nde yimɓe gandi nafoore makko minen min jiiɗani noon hawo jaaha yimɓe sénégal naɓe fuɗɗo andude nafoore makko par ce que kala momin jaadi hayso yiɗamo ene wiya liggey nafi waɗi ɗo ko heewi ala ko waɗani ɗo e leydi he mais yimɓe heɓe ne mbiya liggey makko manan ko il paraît que o anda priorité quoi presque wonko ɓuuri jojjude won nokkuji ɓurɗo jojjude mana ko goppa en rade a tengte onon wiyeteɓe manan kon ɓinguel moro non parce que aɗa andi min banggalam miɗa wawi wiide mi wittu par ce que eɗen gandi président Abdoulaye Wade hanki miɗe hettomo mo haalanno nde o jefti pouvoir o 2 ans après o hino France o nawi ɗon kena boye 25 étudiant ji o haali e woni hen financement ji o yinno wadde mais o wawani waɗ ɗum par ce que leydi ndi hattanani enen eɗen mbawi wiide tali jum fayi bakkeri pourquoi Abdou Diouf waɗani ɗum pourquoi Abdoulaye Wade arde nde waɗani ɗum par ce que eɗen gandi financement ji keɓeteɗi ɗi no ɗi keɓirteni wona kala to jiɗɗa waɗde mbaɗirta par ce que hokkoɓe mo financement ɓe eɓe jogui condition ngaji ganduɗa ɗiɗi ɓe powata ɗum tagat ma wawde waɗde ɗum pour que ɗo e 2 ans walla ɗo e 10 ans walla ɗo e 15 ans wawa wadde ɓe rentabilité arta ha jeeyana ɗum hoore ma ha région Matam wawa dañde hôpital mawɗo ha région Matam wawa dañde université haram jamma e ñalawma subaka hiide ñande élection législative gasi weeti jamma muɗum mbimi président hannde son seul objectif hannde ko foti jogade ko wino ko yo timmitin ɗum hôpital Wourossogui dañi hôpital baɗɗo normal min kalawmo ɗon hannde minen de joom suuram il faut ummo toon ara ɗo safrade so waɗanoma hôpital niveau normal hannde e nder Wourossogui o arta ɗo won analyse gummoto ɗon gara ɗo wona ɗo lewru ha majja taw aɗa yooɓi hakke 80 000 francs ya waɗan analyse to majja ce qui n'est pas normal hanki mi wirtima Wourossogui mi ko kewi toon ko eɗen kande hôpital eɗen kande université par ce que joni mbiɗa haalanma sukaɓe men hannde département Kanel nena tampa Bambey étudiant ji ngala to koɗi ngala ko ñaami hay goto yeccitaki ɓe kala mo nodɗa hen téléphone ƴefta téléphone ma kala mo mbaɗɗa hen message ƴefta message ma te ñande foof élection faye dawde janggo ñande foof élection faye dawde janggo goto foof to gonɗama ɓe lorkide ɓe nodduma min mo dernier discours élection législative le ministre Mamadou Talla ene jooɗi honorable Daouda Dia ene jooɗi les responsables du département de Kanel ne jooɗi to hawre ɗo ne jeftimi konngol mi haalta ɗum ɗo ko e hannde mbimi c'est fini qu'on soit une bataille électorale mi wonta wonan ɗum hay goto te hay goto kadi mi pusta wonde hen
min gonta foɓa noon kelle par ce que on goppi climatiseur uji moɗon on goppi auto ji mon climatisé ji on goppi galleji mon climatisé on gaari yimɓe oɗon jarda yimɓe poussiére saabu wonko jiɗɗon ko majorité à l'assemblée nationale wona noon son dañi majorité à l'assemblée nationale gacci jeeji toon yimɓe te ɗum woni probléme o kamɓe sa yiɓe keɓotako tan par ce que minen min jakorto koye mabɓe par ce que won rewɓe caggal amin ɓe ganduɗa ɓe jiɗata ko yoɓe nafe wona tan min Abou Kane yoɓe nafe mi feewi poosam min jiiɗi ko yo soɓe nafi min minenne kadi ɓen janggo e janggo so nadda mbiyama développement wuuro walla kon ɓamto wuuro mbawa arde sa daari min hannde wuuram guila 2006 dañno courant hay poto goto ɓeyɗaki hen wuuro mawnat ko wayno foti hawre wona wuuro tokos kene abbo e 60 et quelques poto électricité jomum addatma ɗum waɗanma hen câble waɗanma ɗiɗon galleji fof est ce que min gallam goto dañata courant wona wuuro legal fo dañata courant on joni sa yi waɗiri ɗum ko sababude président hoolat ɗum hokku ɗum une direction on holon on woni Baba Diallo mo Azar Baba Diallo guijilon Baba Diallo guijilon on jeeya ko ɗon e diwan he sa daari min hannde mbiɗa yaha nder fof ɗum tagi mbimi won ko golla so tawi ɗum tagi mbimi won golla sa yehi hannde Baba Ngol en Thiawlol en a yeehi guure kewɗe ganduɗa hannde mbaɗama électrifié kono wonko gollaka noon par ce que non wonko gollaka mi jaaɓi ɗum de mbiɗa yaadi hen Abou Kane PDC jojjude il faut ganda min mbiɗa sali aɗani ko mbimi neɗɗo mo ganduɗa ala ɗo janggi ala ɗo safri mana ala ko yari non sa nani ɗum courant ko wattata ko mbawmi yiide ko courant c'est un devoir le courant c'est un devoir laaɓi ko devoir poste de santé ji ko devoir hetto noon wonko ɓuuri wonde priorité ɗum noon woni ko woni priorité miɗa yaadi ɗum e ma kono joni so tawi an a wi courant ko priorité laaɓi ko priorité poste de santé ko priorité joni a dañani laaɓi a dañani poste de santé a dañani poste ɗum ɗo wonen pertement laaɓi tati perte koy ko pertement laaɓi tati minen min jiiɗi hannde ko poste de santé ji yo mbaɗe amélioré so yi hannde ko wayno Daouda Diané cooɗo ambulance ji no dokka yimɓe ko ganduɗa peut être ko laamu fotno wadde walla goɗɗum wi koye nder propre fond moyen ji muɗum walla ballal mawni ko min miɗa jogui liste mo ganduɗa plus de 19 de quelques ambulance miɗa jogui ko ganduɗa ko boyli gasaɗi walla goɗɗum ɗum ɗon foof hannde so dañino hono mabɓe ene mbaɗa la même chose mbiya hannde ko responsable uji politique nene jogui milliard uji walla nene jogui million ngaji na mbaɗa la même chose woɗon moƴƴatno min hannde somi wawno heɓe Mamadou wiyama hannde hawre collége mabɓe ça fait 10 ans hannde ene jogui ordinateur uji wawa dañde courant toon gandal ngal jangguete hannde collège ronke e daña courant ce qui n'est pas normal wiye hannde poste de santé nen ɗo hannde pendant 2 semaines désordre mo ganduɗa jomumen caftotako walla ambulance wiye ko 25 000 joɓata pour wawnawde mo Wourossogui ambulance mo ganduɗa c'est gratuite yoɓ 12 000 walla 3 000 joɓeɗa Wourossogui jaaha cafroyɗa ɗum ɗon fof sen mbawa dañde ɗum c'est fait ya forcément des manquements donc yimɓeɓe yoɓe mballu yimɓeɓe ɓe gartire mabɓe ko nafata ɓe gartire mabɓe ko ganduɗa hay soɓe gummima ɗo janggo e janggo ma heddo ɗum woni hannde mbaɗo guesa mo kalmi nani ba sobo wallanoma hannde sukaɓe waroɓe ɗo Dakar tan ƴeewa ɗo 20 000 walla panno jean walla timis haɗen ndungu artude dutto jaaha ndemoya ma ndem ɗon jeeya nawe marché ji hebdomadaire ji ko fota waɗede nawede importe